صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عيد رحمة ربانية والعاقبة المرحلة الرعاية المرض والمعاني والرفاع والرفاع والإنسان الحج ربانية فيموت الأرباء ما يجري كل متعرض من البرهان والكلام الذي منعت الهيكم والحاج الأمثل بالمكانية اللهم صل وسلم على عيد الحج الذي رجعنا ورزق معي بعين المعاني لكم رعاية الأمثل اللهم صل وسلم على عيد الحج الحج الذي بعد من كلمة صلى الله عليه وعلى آله صلاة الله بها اللهم صل وسلم على عيد رحمة ربانية والعاقبة المحددة الدعاء المقدس والمعاني والمتابعة وتكون العالم إنسان الحج ربانية الفكر تجمد الأرباح ما تجري كل متعرض من القرآن ونور كلام الذي منار به كرم الحج المقدس المكانية اللهم صل وسلم على عيد الحج الذي نزل من عروض الحقائق عن المعاني لكن زاد تعلق اللهم صل وسلم على عيد الحج الحج الذي نزل من كلمة عن صلى الله عليه وعلى آله صلاة علينا بها اللهم صل وسلم على عيد رحمة ربانية والعاقبة المحققة الرعاية لمجد هو معاني والنور لا إله إلا الله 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 لا إله إ
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر السلام عليكم آدم نور ثم تفلين ثم موسى لإبراهيم الدبمي وصلي يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدا المختار
فيرفع في رفيها قل فساد الخلق ولقوها وصلي يا إله وجزينا أبدا أن محمد المختار رغم ما يملي كل آيات أبو الفيدات والخير ملاذ الهرة جاني فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل آيات والله أبو الألوان وفيني أبو الآلاء ودراري فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل آيات فدونك هذه سوء عن الأعداء تيجاني فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل آيات كساؤوا في اللهم ساؤوا والمقدر والغالي فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل أحيان جهلة الحق في الحق فهذا شيخ تيجاني فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل أحيان فقل للمنكر الحق طريق الحق بالعقل فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل أحيان والله ما العظيم ملجأ العسر سحاب المبدر الغيش فشيخي شيخ تيجاني إمامي كل أحيان سجاء أسجعنا ليس هو المعروف تيجاني فشيخي شيخ تيجاني صلي يا إلهي وجزينا مولانا أن محمدنا Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dendagal on bandiraɓe hokke jalluɓe e jalluɓe hokke to mbawi wonde fof eɗa mbawi adde fof e dendagal ko notiti on hande e oɗo jamma baɗaɗo barke e nder goɗo wuro waɗago barke e nder oɗo galle baɗaɗo barke ono fof min calmini on inde mum e yettode mum min juurima on e fuɗɗorade khalifa galle o mo Allah addini ɓesgu ceerno Salihu ceerno Deme Sile hono ceerno Aboubacry Sow e miñi ko ceerno Mouhamadou Lamine e ɓesgu maɓɓe e hoolaɓe maɓɓe e yiɓɓe maɓɓe e denndangal ko moƴƴitiɓe ono fof
on calminama salminago heerindu mo Allah addi ɗo fof gilayi anduɓe haye moƴƴuɓe haye lomtiɓe moƴƴuɓe mumen ne jooɗani ɗumen ɗo goto fof min calmi ɗum salminago heerindu min bismima on kadi to min goni joom galle to e nder galle amen e nder wuro amen alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah min jetti Allah pewnuɗo en fewde e nden ɗo moƴƴere pewnuɗo en fewde e oɗo neema pewnuɗo en fewde e ngal ɗo ɓural so wonano kanko fewni en fewde ɗum ɗo en mbawano yitande ɗum koye men wonɓe ɓurani haqqillaji en ɓurani yajde miijoji en ɓurani luggidde ɓurnanɗe hono taw jiitani nde ɗo moƴƴere wa tabarakallahu ahsanul khaliqina ɗum ɗo ko e nemaji ɗi Allah rokki leñol annabi sallallahu alaihi wasallam sahabaɓe nelaɗo ɓe jahanno ha ɓooya ɓeene jeeya ɓeene njulo ɓeene ndema ɓeene liggoliji e aduna ha ɓooya goto e maɓɓe fooɗa goɗɗo wiya taal li numina huna saatan har gayi jorɗen ɗo gonɗinen seeɗa e koɓe gonɗinɓe so tawi jomum wiyan ar gonɗinen firi ko ar kesɗitinen gonɗingol men ar cemminen gonɗingol men e tawno annabi sallallahu alaihi wasallam o wi jaddidu imanakum kesɗitine gonɗingol mon Allah kamɓe sahabaɓe ɓe mbi ya rasulullahi kayfa no jaddidu imanana hono min kesɗitinirta gonɗingol amen Allah o wi bi la ilaha illa Allah fewde wiide la ilaha illa Allah sa wi la ilaha illa Allah tan a eskitini gonɗingol ma e Allah enen noon sufiyankoɓe e ballal seeɗaɓe men e ballal moƴƴuɓe men Allah rokki en kala waktu kala ñalawma eɗen kesɗitina hen gonɗingol men Allah marrat ɗum ɗon ko ha dañen ko nelaɗo wino ko la yamutu ahadukum illa wa lisanuhu ratbun bi dhikrillah hay goto en oto maayi sona taw ɗemgal mum e becciɗi e jankade Allah e ha dañen ko annabi sallallahu alaihi wasallam wino man kana yuminu billahi wal yawmil akhir man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al jannah kalama la ilaha illa Allah fakki fi ɗemgal mum on ko maayi natata aljanna حاج عبد العزيز السيوي أي قلوبكم بذكر الله في كل وقت يا عباد الله ذكر الإله للقلوب قوت إن لم تئذ به فهي تموت wonnono musidɗo o wini khalifatul haj abdoul asis radiallahu anhu ko wi ko o wi woni nguura pittali woni nguura ɓerɗe ko jankade Allah no neɗɗo so ñamrani yardani no mayirta ni ko noon ɓernde so tawi jankaki Allah kañum maaya so ɓernde maayi noon hayso jomum ene foofa hayso jomum ene ummo ene yaha ene yara ene wotto ene waɗa ko yimɓe mbaɗa fof ɓernde nde miijota ko Allah ɓernde nde sohlata Allah ɓernde nde durata e sardingaji Allah woni annabi sallallahu alaihi wasallam wiide ida marartum bi riyadil jannati fartahu so mbiccima sardingaji aljanna gese aljanna ndure qalu wa ma riyadul jannati ya rasulullah holko woni gese aljanna taw koye dow aduna e lala leydi he laaɗo wi ila ɗum fikri kotone zicre batuji zicre yimɓe jooɗottoɓe ene ñamto Allah la ilaha illallah la ilaha illallah walla astahfirullah walla allahumma salli ɗum woni gese aljanna ɗum woni nguura fittali ceerno Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu noon lewani en hen kolaɗe jaajƴe machallah kala almo ko jooɗi ene ñamto Allah jaɓɓene fof jooɗon kuccodira ñamto Allah mbaɗa woodi yontere fof so tawi yontere nde e gasa kikiɗ aljuma jooɗo kadi ñamto Allah saa fof kadi wooda moƴƴo e moƴƴuɓe hono jinnaɗo men ceerno Salih Allah rahimahullah wa radiya anhu yimɓe nodde e galle mum walla nokku mum noddodire jooɗo kadi ñamto Allah wa tabarakallahu gonɗen koye ñalawma ceerno Salih ɗum waɗi kam ɓuri tan haalde ɗo wa tabarakallahu neɗɗo so daranima Allah wuurani Allah wurtini diine Allah ha Allah jaɓanimo daragol makko Allah ngo
o darani Allah ɗo haɗata e gurdam tan no daranori Allah e gurdam ni hayso wirnima alhaali makko daranto Allah no siftinirante yimɓe Allah omo wurni hayso yeehi maayde makko siftintiɓe Allah en ƴifa tabarakallahu ma duuɓi hannde noogas walla ɓuri ko Allah ittiɗo zati makko ono lewno ruhu makko ono hefti e yimɓe ngari ɗo fof ruhu makko on siftinen Allah hay ene koɗen jooɗi ɗo gila takkusan haa ɗo ɗo jooɗɗen ala ko haalaɗo sona Allah ene laaɗo sallah sallam cheikh tidiane radiallahu taala ɗum wona enen ko kanko kala ko neɗɗo wuuri ko ɗum sifti eyyi kala ko neɗɗo wuuri ko ɗum siftinta ɓe mbi won rewɓe ne gonnoy ɗumde ene ɓura ene jima jimɗi cagatte eɓe jima haa ɗo neɗɗo cewni ceernaji goto ne ara ko ceernaji jaɓanaɗo to banggue Allah ari ha fayno woni ha ceerno kaari nan tan woppi koɓe jimanno kan fof ɓati la ilaha illallah la ilaha ayi ɓe gonno ko jimɗi aduna kono ɓe jima neɗɗo Allah ɓe paate Allah sono ɓen ko naalanke siftorteno walla ko mbir siftorteno walla ko neɗɗo aduna siftorteno yimɓe siftorirta ɗum ko jomum siftoranno ko yimɓe gurtinis mum ko jomum wurno ko kono kanko ne wonno o wurno ko qur'ana o wurno ko la ilaha illallah gila yimɓe ngari ɗo ko qur'ana tan la ilaha illallah yalla rokki en ɗan ɗum wurno ɗum waɗi ne ta sallah sallam o namnanoma o wiya man awliyaullah hol wonɓe waliyaɓe Allah wiyete waliyaɓe ko holno maya ɓe gaccat walla ɓe ɓawlat walla ɓe jooltat walla ɓe daɓɓitat ɗum alladina ida ru'u dhukira llah ko ɓe ngannduɗaa so jiyama tan Allah siftorta kono hay so ɓe natti yeede so ɓe kaalama Allah siftorta so yimɓe ngari e nokkuji maɓɓe siftortuɗo Allah hay sa yiɗi o siftorte wona Allah yaata Allah ko yaata ɗum noon ko fadde jiyaɗo Allah o yimɓe makko e Allah yimɓe makko e annabi sallah sallam yimɓe makko e cheikh tidiane radiallahu taala anhu kaw tasane barke makko ceerno saali ko jiyaɗo Allah mo Allah rokki geɗe tati e ngannduɗaa geɗel heen fof wonata so wonaa e neɗɗo Allah heen geɗel ɗum yiɗi qur'ana yidde nde ngannduɗaa ene seeki aada neɗɗo kanko qur'ana woni sangara makko ɗum tan woni jarabe makko qur'ana tan omo yiɗi jannginoɓe qur'ana omo yiɗi jannganeede qur'ana omo yiɗi janngoɓe qur'ana omo yiɗi denɗo qur'ana omo yiɗi baawɗo qur'ana ɓurla makko yidde qur'ana yiɗa qur'ana o meeɗi arde gala o tawi on saa amin ɗon emin jannga ɗon min faydaji taw noon o yii kam gilano ari beetane o yii kam yii haa subaka ngattu e maw calmin mum o yimi jammanke ala fof omi yiilakima ɗo mbeɗa dusitanomi o qur'ana mbeɗa dusitanomi o qur'ana te on jannga qur'ana o wawno janngande wawno qur'ana kono o yonataade qur'ana jiɗɗo qur'ana jiɗɗo ahlul beyt rasulillahi sallah sallam jiɗɗo sharif ala wurama fof teddinde sharif ala jiɗɗo kadi salihina en jiɗɗo moƴƴuɓe jiɗɗo kadi julɓe jiɗɗo leñol mum jokkowo en nan jiɗɗo leñol muɗum leñol makko ala no jarnani mum jiɗɗo sifaji mana fof koye neɗɗo Allah neɗɗo moƴƴo eyi ko ɗum jibini enenne ayi gila garɗen ɗo ko yimno ko koye ɗum tan garɗen walla tasane barka makko kanko beetaɓe jamɗo o woni beete mo mbaɗɗen eɗen teddiniramo ɗum ko imma jamma hannde o ko jamma mo mbaɗanɗen mo kanko on teddinir ɗum nelaɗo sa sallam cheikh tidiane radiallahu anhu eɗen nontimo en eɗen mbaɗanamo ɗum eɗen puntiramo ɗum sen garina makko emin yiɗi waɗandema ziyara emin yiɗi mawlindema no wawi suuɗade e salade mawlude o wawi salade mbiyammo ɗon emin mbaɗa ɗo hirde emin mawlinde nelaɗo sa sallam e cheikh tidiane radiallahu anhu sen mbimo noon tan e teɓat eyyi so jaɓɓi noon ha gasi so weeti noon juuroɗenmo kankone e nder hen kankane ɗum ɗo eɗen punti way kono ɓirowo nagge ni nde wiyonde ari an ɓiro nagge sarini gadda bool e mbirni raɗade nde e mbaɗɗa ɗum mbete aɗa heɓa kosam ɗam sen mbimo tan emin ndendi ɗo hannde emin mawninma omo wawi salade ko heɓatno e makko ronke gaɗede ɗum noon mbiyanmo ala min garani mawlindema min gari wadde ɗo asruji jumata ɗum kam ne welimo heɓat ɗum so asru o gasi mbiyamo joni en mawlina nela Allah sa sallam cheikh tidiane galle ma heɓne kadi welanmo kadi ko heɓat ɗum o salata ɗum so weeti joom emin mbaɗa ɗo hatruji qur'ana e so gasi noon
ɓaaɓe nden men joni juurede ɗum haka wasala tan en naanimo ha nder ko ɓeƴe ɗe almuɓe naani ko seeɗa almuɗe fuuta ceerno muɗum no ɓiɗɗo fuutide jinnaɗo muɗum yalla on ballo yalla ken mbaddu jiyaɗo allah o en mbaddu jiyaɗo allah andude waɗiɓe weeɓade waɗiyagal ko huɗe wirñide kono noon saɗa ƴeewa waɗiɓe tan ƴeewne ɗo cohluɗa allah kala mo ganduɗa ala ko yiɗi ala ko tiiɗi ɗum ala ko mawni mum sana allah tan on waɗiɗo allah kanko noon ko yimɓe ɓe ganduɗa cohlino tan ko allah tiinoɗe tan ko allah weɗuɗe tan ko allah sa ɗi weltiɗuɗen he beltitaɓe tan ko allah kadi ko yimɓe tan ɓe ganduɗa ɓe nela sallah sallam wi noon la yazalu taifatu min ashabi la yazalu taifatu min ummati zahirin ala lhaqi hatta taquma saa seerata ko adoo boyi boyi fof ma won fedde e leñolal he ene dayi e goonga gummata ko e goonga ɗum ne lollotaɓe cariɗoɓe ɓe goɗɗitiɗoɓe e luñiɗoɓe ha dalga tawa kamɓe koye goonga kamɓe tedde ko kanko koye ene jeeya goonga tan aɗa yiɗi goonga gonɗon e goonga he a yiɗa goonga o haɓetade o duttitade o foɗo wittade kono aldanno e goonga makko jaha ha tampa gatta ɗo kam e goonga makko jiyaɗo allah ɓe wonnoɓe fof waddi mumen tan ko goonga o ɗum tan yiɗe mumen ɗum tan yiwe mumen wona sirru o ƴewanno e mumen wona won gandal o ƴewanno e mumen wona wonko yiɗa dañde mumen e jawdi aduna walla ɗum ala o wiyat tan neɗɗo one ene daare goonga e goonga o yooɗamo tan o yiɗira ɗum ɗum o yewra ɗum ɗum wona e ɗum jomum o wi ala ka goonga ala to wi o ceerno sami yalo ken barke makko yalo ken almudagal makko almudagal joguinogal yalo ken ala ko yoonata ceernagal sona almudagal joonangal almudagal joonangal jibinta ceernagal joonangal woni moƴƴuɓe wona ceerno aman nene en ceerno adama gaye en rahmahullah duwatno tan ko yalaɗen almu yalaɗen almu gota ko yalaɗen seere ɗon so almudagal dañima tan ceernagal dañima tan ceernagal addata hoore mum an yiilo wonde almu tan sa dañi sa yiiɗi wonde almudagal ha dañi tan a fannini tan moof ceernagal ngal kañum addata hoore mum waɗen almu on ballo salamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullahi يا قاضيا بوصول القدر كل أعيان أبو الفيدات وخير ملاذ كل تجاني فشيخي شيخ تجاني إمامي كل أعيان والله أبو الأعوان وسيري أبو الأعلاء ودراري فشيخي شيخ تجاني إمامي كل أعيان فدونك هذه سرور عن الأعداء تجاني فشيخي شيخ تجاني إمامي كل أعيان كساؤوا في اللهم ساؤوا والمقدر والغالي فشيخي شيخ تجاني إمامي كل اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا جميع الدعوات والأذكار والختمات وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبهم منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا اللهم به الخير والسعادة والبشارة وطول العمر مع الصحة وكمال العافية والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والخبل والفسق وسوء الخاتمة والطغيان ونبهنا قبل المنايا منا من الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران
ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وعلى السنة وعلى الطريقة الأحمدية التجانية وأسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله آنسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيغ والأهواء والمعاصي والمصائب والمحن والفتن والبلايا والفقر والفاقة والضيق وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم لنا بالسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واقرم بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والفتن والمحن والحروب والعداوة والبغضاء والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولروح شيخنا وملاذنا وعمدتنا وملجئنا أبي الفيوضات مولانا أحمد بن محمد التجاني ولأرواح خلفائه وأولاده وأصحابه ومقدميه ولروح والدنا وسيدنا الحاج صالح الصه ولأرواح وسائطه وإلى الشيخ رضي الله عنه ومشائخه وآبائه وأمهاته وأزواجه وأولاده رحمة الله عليهم أجمعين ولأرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات أجمعين عامة. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم عيوبنا فاسترها وتعلم حوائجنا فاقضها وتعلم أمراضنا فاشفها وتعلم مقاصدنا فبلغها وتعلم مطالبنا فيسرها وتعلم أعداءنا فاكفنا إياهم وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واجمعنا به في العام المقبل في هذا المكان آمنين مطمئنين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى صلى الله عليه وسلم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم يا واسع الكرم. تمين فاتحة صلاة الفاتحة. فاتحة صلاة الفاتحة. mawɗi arzikaji mawɗi jooɗiɓe ɗanniɓe goto fof kala kene dillira Allah waɗa hen arsika ha heewa tawa en cohlirta so wona rewde Allah e yettude Allah so ɗum ɓenni ko ɓuri rewde hen ɗum naati e fof ko haala ko eyyi koko mbiɗen joni ko ha noppi nana tan enen fof eɗen tewni ɗum eɗen tewni ɗum e ɗemgal seeremɓe ɓe eɓe kessitinana en yamirore yen tewnu ko mbiɗen ɗo ko e leydi ndi kadi fayi koye no ɗum yo fof ene duwa kala ko ene moƴƴa wonande julɓe wonande windere nde fof e leydi ndi fof Allah waɗanen ɗum waɗa hen deeƴere yaha e jaam timma e jaam gasa e jaam tawa hay hunde ala Allah waɗanen ɗum en gartiri haqqillaji men e ɓerɗe men fof e ɗum eɗen mbiya amin yo Allah waɗanen noon so en gayni sarifaɓe ɓe ahlul bayti en nanɗo e wooda rendinɓe eyyi
belnoroɗen taaniɓe belnoroɗen taaniraɓe sallallahu alaihi wasallam belnoroɗen annabi sallallahu alaihi wasallam sen gasni so en gayni ɗum wal so ɗum idoto so tawi ko ɗum idoto e so tottude halifaɓe aada ɓe idoto halifaɓe arɓe ɗo halifaɓe aada ɓe laamu ngu eyyi ko mbaɗɗen hen fof fof ne wawi wonde bisimillah ko aset jeegom lewru janvier 2024 ñalawma tawti bandu bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe wimi hay wimami onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika ɓe farnortoɓe islam tedden ɓe tijaniya ɓen ɓe kurusa he ɓaydule taneje fo tabarakallahu tisoroji juuɗi to jimte sengeje so wiyama noon miijoɗo rutto makka e madina to leydi rasul sallallahu alih w sallam kono miijoɗo rutto to roye bellendi ɗo ganduɗa ko waliyaɓe hewɓe leli eɗen ɗo e bokke jalluɓe on 33e édition walla mbiyen ara wonire capantati e tataɓire ziar ceerno salif sow no adorino ko hakkude on aadi galle ceerno salif sow e aya mon habride piidi tv yaadude mon ganduɗa ko Moussa ñamiraɗo mon arde kala e saaha walla kala e hitande waɗande on couvrir oɗon événement eɗen gandi duwa duwateɗo fa tabarakallahu kalɗo duwa Allah ne jaabo kalɗo duwa nelaɗo lan tawe kalɗo duwa Cheikh Tidiane tawe ara wonire capantare tarbi no mbiɗen ni golle ɗe manan diɗon noon ndewi lawol hanki on mbaali e on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo yimama ɓuure makko kalama fa tabarakallahu woni mawludi nabi jabtini inde mum fa tabarakallahu dayraji ngari moni kala ari hawrude ñalawma moni kala ari arande manan diɗon ko jeeyi gallo e manan on khalifa général Thierno Abou Thierno Salif Sow e min ñoko en de Allah boyntemo dusaren no boke jalluɓe on khalifa général fa tabarakallah en ji kono kadi jokkodiral mabɓe banggal fayde e oɗon galle Alpha Amar Seydi Yero Bousso e galle Thierno Amadou Bocar Alpha e galle manan titorno on mo Fouto fof farnorto saabu en kewiide baro mongo e nder Fuuta baro manante ɗon tan baro wongu saldu fuɗngu ngun baro iraɗo dere temeɗe jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeetati 1768 bata ko nder oɗon galle oɗon batu mono woni pewnude Fuuta en gari en garde manante ɗon noon délégation timmi ɗum miɗo Jali Diop Sangomar miɗo Dakar taw ko bis kewɗo no wowino kala hitande eɗen gandi manante ɗon no simbinde e korso moɓe jogui oɗon waliw kono islam o andini ɓe kono yidde ndew yiɗi ɓe kono darde ndew darimo woni sababu hokki jalluɓe e duttuɗum Ceerno Salif kala saha on jeehi wonɗo ho sarifa ɓen tawe ɗo seere men tawi ɗo hafise bal ɓuurani kañumen tigui woni tawrem ɗon kono eɗen jii dowri ndi foof ari saabu ganduɗa ko Ceerno Salif Sow ko jiitaɗo ko pasninoɗo ɓe ɗo ha guiɗwas ummi ɗo ha ganduɗa ko ɓuure ko mamaji gonɗe ɗo ko fulaɓe tawete toon kañumen foof gaari hawridde hen kono ma en jadirloɗen dayraji rewɓe ɓe ummiɓe kañumen kala guure saraji ko wayno petti hen ha nde ɗon dane ma e salde en guyene ko way noon kañumen kala gaari ñotudeɗo ɗon ñalawma ma ala ko goppaten no pamir noon programme o no hewno waɗire kala e hitande holno waɗiranno holto gasiranno ko to guenale ɗo gabri ganduɗa ko ceernajo toon tigui ganduɗa ko huɓanno nelden mayɓe wonɓe toon ɓe duwaw kono barkinane walla ɗuwata ene barde mabɓe Allah moyneɓe toon manan diɗonno ɓoyen sakanadeɓe duwnadeɓe ko toon tigui hewno gasi joni noon Abouba mo cameraman ma rewe am jehen namden dayraji jen waɗen introsé woni hen tawateɓe ɗo kañumen tigui oɗo ko kaali hen sababu nde ganduɗa tigui dendagal julɓe tawateɓe ɗo kañumen kala mbawden kongi fa tabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni eɗen wawi bokke jalluɓe ma wonɓo namdi ɗen ganduɗa ko men Oumar Seydou eɗen gandi ko ɓiɗɗo gallo eɗen gandi kadi ganduɗa ko kurtinaɗe galle oɗon gandi to jagguno Ceerno Salif Ceerno Oumar heɗɗo kañumne wawa werlade en kongi holno yiide ziari hikko holko ganduɗa tigui teski hen holno jiiruɗa ɗum Ceerno Oumar bisimilla ma ya habride assalamu aleykum ko adi ko Moussa Niang mi salminiɓe kadi men calmini caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallah sallam mi calmini kadi halifaɓe ɓe Ceerno Abou Salif wondude min ñeko Ceerno Mouhamadou Lamine e dendagal halifaɓe ɓe foof e ko hunde nde wayi tan no wayanno e dendagal bandiraɓe ɓe foof notima eɗo gowno notorde ni to banggue guure ɗe foof notima kadi ne seren ɓe gaari sarifa ɓe gaari kadi ne machallah ko fonno waɗede ko fof waɗama kadi eɗen jetta kadi Pinde TV e darde muɗum machallah darde moɗon oɗon sukaɓe ɓarɓe ɓe on mbaɗi golle moon machallah ɗum mo eɗen ñaago Allah tan yo Allah kentade oɗo saaha oɗo Ceerno Salif baɗanteɗo oɗo ziyara ko jiyaɗala mo ganduɗa ko walli wallo laaɓɗo mo ganduɗa mbo yimɓe foof cetti wonande on ganduɗomo
e ɗum noon eɗen gandi ñalawma makko so tawi waɗama ko eɗen jorti kala ko duwa hen koko jabate no ɗen ñaago Allah ɗum kadi tawtede ɗiɗo sahaji limti jaram Seydi Niang ceerno Oumar beele ziyaro nattani hejje leskiɗo Thiali e ziyaro o way kono natti hejje saabu ina wayno ɗo ko so en ƴeewi ɓe tawe hande o ko ari ɗo ko heƴƴani e nder Thiali no gownoɗen dañirde ni sen ƴeewi boowal ngal e hoore muɗum nane ɓitti yimɓeɓe ina ɓitta to banggue keewedi donc ina wayno hitande foof ina ɓeydo ha tengte e ngol ɗo lawol kadi eɗen gandi hay cérémonie officiel o siwa taw waɗede donc eɗen jaɓɓode yimɓeɓe nimaɓe ko ina heewi machallah ko noon tigi ko Oumar Saydou gonɗa tigi ko ɓiɗɗo galle o teskaɗo e galle o kono ko gurdaɗo gurdam baɗɗo fayde eɗen gandi kala hitande ummoto Dakar kanko no ara hawride ziyara fa tabarakallah eɗen ñaago ko duwaɗo foof yo Allah jaabo Abouba ma en jaaha irlade ganduɗa tigi ko ɓen tigi mamaɓe walla ɓen ɓe ganduɗa tigi teskaɓe oɗon ziyara kañumen tigi mbawa werlade en kongi dayraji tawde ɗo eɗen gandi dayraji foof no mbiɗen ni gummima dowri ndi gaari kañumen kala ganduɗa tawi hen kañumen kala ma gar hen ma en bismo joni ganduɗa ko sehil men guiɗo men ganduɗa ko kañum hewno ardade walla mbiyen ko kañum ardoto oɗon délégation gummotoɗo Dakar kala hitande wiye ko Ousmane Diallo Ousmane Gonnal fa tabarakallah ko kañum ardoto dendagal walla mbiyen on délégation gummotoɗo Dakar ko kanko ɗon oɗon bis o moni ko ceerno Ousmane min calminima bisimilla ma e AOPIN TV woɗo konguiɗe berɗa ko fade ziyaro saabu eɗen gandi kala hitande ko an ardoto oɗon délégation gummotoɗo Dakar an ardoto oɗon bis ɗowde ɗum ha jettina ɗum ɗo kono ɗowta ɗum kadi ha jettina ɗum Dakar konguiɗe assalamu aleykum Seydi TV vraiment min beltima no fewi hitande foof amin gara ɗo amin garditi délégation ummiɗo Dakar te kadi ko idi foof amin calmina hono caisse central o kadi amin jetta amin jarno hono Abdoulaye Daouda Diallo hitande foof ama changane min otoji taw ko otoji lix otoji belɗi jolɗe taw ala hay caɗele gote golɗo lawol addi ko solowo bien climatisé vraiment ala hay caɗele gote quoi amin ñagono noon ceerno Abou avion toxel eyi avion toxel min ñagono ceerno Abou vraiment ko imam vraiment baɗɗo fayida vraiment kadi eɗen ñagonomo sakka hitande kanko e miñiko ceerno Mama Lamine en ɓooy tawtorede oɗo ziyara ko ɗon mbeɗen ñaagui bandiraɓe hunde watti fadde de watti fadde yimɓe keƴani ɗo il faut yimɓe jaltina ɗum boowal ƴeewa commade ko vraiment bayal mawɗo waɗe hen helcom base waɗe hen par ce que joni hankkadi ɗo watti fadde ziyare nde noon ko ziyare enen fof Fuutankoɓe yo goto fof darno hen junggo mum eɗen calmino kadi jeerinkoɓe koɗe men jeerinkoɓe vraiment eɗen jiiya darde mabɓe tigui rigui soɓe gari côté organisation e fedde blague sukaɓe bokkinaɓe fof goto fof nana jaggeɓe rewɓe eɗen belti noon kadi e journaliste uji men no Moussa Niang vraiment hitande fof mbara ɗo kanko e wonde makko en calmini suma Diop joni ha joni min ñaagui Allah tan hitande fof yo Allah komo tawtorede ɗum quoi enen calmini WhatsApp 2000 en calmini fedde DSB enen calmini ɓesgu bokkenaɓe guila Dakar tan ha diaspora donc noon yo Allah ko tawtore mo wuuri en calminama on ko namdal gongal ngal jinnomi namdadema beele sa yerodiri oɗo ziyare e ziyare uji ɓennuɗi ɗi beele hikka ɓuurani ƴellitade e par rapport duɓɓi effectivement c'est à cause de ça mbimi affaire o yonti kono yaltine boowal hitande fof nana ɓeydo hitande fof nana ɓeydo hankkadi ɗo faaɗi 33e édition eyyi faaɗi yo yaltine boowal hitande fof nana ɓeydo donc noon eɗen jiiɗi vraiment wadde ɗum boowal jañen ha yaaji donc ɗum woni ko vraiment woni réponse o vraiment ko hitande fof nana ɓeydo machallah eɗen gonde ɗo ceerno Abdoulaye Diallo ceerno mo ganduɗa tigui ko almudo e gallo garduɗo e almudagal kolliɗo kadi almudagal mum ha timmi fa tabarakallah saabu enen jii golle payde nde waɗe jammanki o ceerno Abdoulaye bisimilla ma Pini TV so taminama on juurama on beltanama e Pini TV ceerno Moussa min tammitima min juurima min ñaguima duwaw kadi min beltanama machallah tabarakallah woni weltade kadi ko addi en ɗo ko hono ziyaro ko ɓeydade machallah ɗum wonno mujibu ziyar alhamdulillah en mbaɗi hirde yewte e dow jaam machallah almuɓe beltini ononne machallah ko onon jewtinta yimɓe kala to meeɗani yeede walla to meeɗani yettade machallah onon jettini ɗon yimɓe
woni weltare nde Allah ɓeyda toon ha kala to téléji mawɗi nante ɗo nanɗon to ɓuri ɗon ɓe jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam machallah wonno sababu men ɗon ko hono amo so kañum wonno feere ha garɗen ɗo enen jangituno guila e hoore fonde amo abou enen jangituno guila e hoore fonde machallah kadi garɗen ɗo kadi koye dental nourul huda mo Grand Médine e inde ɓoggel beeleydi naɓe foof machallah. Assalamu aleykum. no jiiruɗa e ziar hikko e ziar hikko ko saaha foof ene yiiretono ene ɓeydo ay hande hay caaliki machallah faaɗi sinno ko sago mo wuuri so Allah jaaɓi waɗete ko tanteji mawɗi waɗe hayso koye bedde he betema yimɓe fof keƴ autorité ji keƴa CRM ɓe keƴa journaliste ji so gari kadi keƴa machallah kono comme ko yaajede ko ziyara kadi ɓeydimo ko ɓeydare waɗatano ɓeydima kadi ɓeydata ceerno kadi ne machallah ne jari ɗum e ko ceerno Abdourahmane haali hen hanki jamma ko ceerno Salifo ko jiyaɗo ko kulɗo Allah ko jiɗɗo diine ko jiɗɗo Qur'ana ko jiɗɗo sarifa machallah ko jiɗɗo kadi salihina ni woni yimɓe moƴƴuɓe inchallah yo Allah waɗanmo jaam kanko no to woni to ɓeydama ko yurmede ɓeyda yaajede kala julɗo ɓe jaa rasul sallallahu alaihi wasallam tabarakallah. Diallo jeeri min beltanimama ko noon tigui eɗen gandi ko sahiri bawɗo yimɓe ganduɗa tigui waɗi golle paydude jamma hanki o fo tabarakallah ceerno mawɗo kañumne ara werlo hen kongi ɗiɗi ceerno Tidiane Sall Balo bisimilla ma Pini TV holno jiɗɗa siyaro yi sona yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi mallam yaskuru sababu la yaskurullah mbo yettani sababu yettata Allah sababu o ko ceerno Amadou Sow kanko woni sababu garɗen ɗo e Bokke enen kam en meeɗa arde ɗo kono alhamdulillahi no jiiruɗen alhaali jiiɗen tan ko ɓeydade jiiɗen kadi ko welam jiiɗen kadi o machallah on noon Moussa yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah ɓeydu on golle moon pattam lamiji golle moon baɗɗe fayida golle moon teddude machallah kalɗo hunde nde yettotono ko jottini ɗum ɗon ñagate Allah tan ko bonata ala kono yo Allah junno sababu ha juuta e barke alqur'ana karim yo Allah ɓeydu foof min beltima dal min gona haali hen kono ko weltare tan ɗum waɗi en beltanimomo ceerno Sall Balo fo tabarakallah kongi ɗi mbaɗi fayida kongi ɗi jaade nedi kono kongi ɗi kadi goni kongi almudo tigui rigui fo tabarakallah joni ma en jaaha e dayiraji rewɓe ɗi ummiɓe dowri ɗi kañumen kala arɓe notiraɗo oɗon ziar Abouba aɗen gandi nangue wuuli kono yimɓe ɓalli ɗiɗo guuli jaw saabu ɓalli wulli ɗumen ko arde e hayso wiyama ganduɗa kone jokkire ɗo ha kiiɗe kamɓe foof ɓe mbawat tigui ganduɗa ko dartade nde wonnon ceerno ne jari ɗum ceerno golli ɗum ceerno liggi ɗum eɗen gandi ko ligguiɗo e Bokke Jalluɓe noddede mission noddede ganduɗa tigui daro e mission ganduɗa tigui kañum golli ɗum ɗon o koye tanniraɓe koye ƴiƴam makko jeeya ganduɗa ko ceerno Salif Tokara Salif Abou Salif wa tabarakallah ceerno holko ɗiɗi mbawɗa werlade hen e holno jiiɗɗa ziyaro yiɗi min calmini min juurima kadi min beltima min doyima jetti bandiraɓe foof julɓe to mbawi ummade foof funnague e hirnague rewo e worgo beltani Allah e nulaɗo muɗum emin beltaniɓe kadi emin jaɓɓiɓe emin bismiɓe yo Allah jaɓi ziyara o ɓe jeeha Qur'anul Karim Allah hokkir wattani kadi mo wuuri samani foof en juurima yimɓeɓe kewangal hikka yimɓe ziyara o holno jiiɗa beele ziyara ɗum natani hejje caale machallah ziyara o no waɗi ɓeydi kadi ko Allah ɓeydi ɗum yo Allah ɓeyda en ziyara o ha diwoɗo ɓeyde zuuruji julɓe foof ɓe jeeha Qur'anul Karim. ceerno Salif min ñaguima duwaw Pini TV ñaguimama duwaw o ko tan ganduɗa ko ceerno Salif Sow tabarakallah ɓi khalifa en gandi ko yenkinare sa yiɗum kañumne ndeysan nene ɓoori hay paɗe waɗani hay faɗo woto waɗani ganduɗa tigui hollude ko almudo haqiqe hollude ndi ganduɗa tigui ko o almudo bamum fa tabarakallah gam wawa hebde oɗon barke nde wonnoon barke on ɗo ene tawe ɗo ceerno Salif Sow wonko gollini Bokke Jalluɓe kono holko gollini Fouta ha joni abo e ɗiɗon interview aji ma en jaa ganduɗa tigui e ɓeɗon joguiɓe restauration ma en jaa e fedde blague ma en jaa e ɗiɗon dayiraji gummiɗe banggue o bang arɓe notirade Abouba rewe ma en naata e less caali hi joni ganduɗa tigui jeen yummiraɓe wonɓe toon kañumen arɓe notirade ɗum fa tabarakallah joni ko goppatenen gaari en ganda ko less kiɗo caali en tawi ɗon oɗo mawɗo debbo eɗen gandi ko almudo e galle he hay so tawi ziyaro tawi noɓe banggue goɗɗo ɓe mbaɗa déplacé arde nene men nene Mariame Diallo en bismimomo konngol e nder Pini TV holko mbawɗa haalande min e ziyara adi fof ko yettude Allah e julde kadi rasul sallallahu alaihi wasallam Allah baɗo ko wela waɗano wela waɗa kadi no welira ha rokki en tawede hikka o kadi eɗen ñaagui yo Allah hokku en tawtude mo wuuri ziyara hikka o tabar fakalla machallah ene wayno yimɓe ɓeydima no jiirumi ɗum kam machallah koko ɓeydi ziyara o hitande foof ene ɓeydo ziyara o fuɗɗima gila 92 ha yetti hande e 2024 ɗo gonɗen ɗo machallah hitande fof no jokko
eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah nawru ziyare o yeeso minen ko ɗo min jeeya e wuuro he ziyare o nde fuɗɗi nde kadi ko ɗo koye dow amen fuɗɗi ha hande kadi Allah waɗi kadi min tawtorama kono min jiyen tan kadi ko ɓuural e ɓamtare wuuro ngo e nafoore wuuro ngo ceerno men ceerno Salif Demba Siré Allah ɓumno ƴeema ko ɓumno ƴeema eɓe julɓe waɗama ɗo wanno malaɓe konko waɗanono ziyare nde ndo yeehi nde halifa ceerno Amadou ceerno Salif lomti hande kadi ko gardugol ceerno Aboubacry ceerno Salif ko yettude Allah tan eɗen beltani Allah eɗen beltani nalal Allah e Cheikh Tidiane eɗen beltani kadi dendagal almuɓe wuuro ngo e dendagal kadi ɓiɓɓe wuuro ngo eɗen beltani kadi ko fuɗɗuno ziyare o e ko ƴettuno ɗum ko ha hande machallah koko yaari yeeso tan tabar fakala haydara ustaki hen eɗen ñaagui Allah tan nde Allah ɓeydata ɗum junna balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe yettina pandale ɗe haɗa perguitte ɓoyna barke o e galle he ɓoyna barke o e wuuro he ɓoyna barke o e diwan he kadi sukaɓe dariɓe kadi daraniɓe ziyare ɓe yo Allah sellin kadi sembina kala mo Allah addi ɗo kadi yo Allah humtu haaji mum waɗana ɗum ko yiɗi ko fewnana ɗum hen anniya mum nde wonno ziyare ko nafoore mere kadi ko ɓuural tan yiya hen so tawi ko haaldude Allah machallah ene waɗi ɓuural ene waɗi ɓamtare ene waɗi sutura ɗum noon yo Allah jokkan hen sutura o eɗen beltani kala garɗo ɗo kadi ene wiya bisimilla mum kadi ene weltana e garagal mum nde wonno pular wiye ko yitere yiɗa kono koyngal kala ɗo yetti ndeysan haqqille jomum nan ɗon ɗum noon kala garɗo ɗo e dariɗo hen e dadiɗo hen e balluɗo hen doole mum e tampere mum e foof goto hen foof yo Allah humtana ɗum haaji mum humtana en humtana julɗo fof e ɓiɓɓe julɓe rewɓe Allah jokkoɓe enɗam aɗa barke fof dal salminima juurima onon yo Allah sellin sembina wayno kadi golle ɗe Allah ñimna ɗumen kadi tabitina ɗumen yettina cagaragal ngal kadi haɗa perguitte aduna allahumma salli ala seydina Muhammad Allah jarama on jarama mbiyetemi ko Maimouna Amadou Sow jeeyami ko ɗo e Bokke Dialluɗo baba wiyete ko Amadou nenam wiyete ko Fatmata Ali Diallo komi almudo galle o mi almudo ceerno Amadou Salif Demba Siré jiyaro noon gila fuɗɗi min ganduno ɗo fuɗɗorno kono hande min jejjiti andi sa mawni tan ko heewi a yejjitat kono jiyaro gila fuɗɗi ko yeeso tan fayi hitande arde fof mo ɓeydo welde ko min haaldata e mon min Maimouna Amadou Sow ɗo e Bokke Dialluɗo jeyami koye galle he ceerno Salif min mbiɗa andi mi wawa haalde ko woni koye ceerno Salif mi wawa ɗum haaldude tawde mi windani mi waɗani kadi mi janggani kanko min mbiɗa tawa tawa gurdam makko mbiɗa andi tan ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko julɗo ko jokkowo enɗam ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo timmuɗo a faami kala ko haalanmane kadi e diine firtata mbiɗa andi ɗum e makko e diine on ko gueɗe hen kewɗe hanti mi yejjiti kono mbiɗa andi ko ɗo gonnomi e galle he min ko ɗo e galle he jeeyami eyyi mbiɗa wawi ɗum settade e makko ko neɗɗo Allah ko neɗɗo jiyar garɗo foof ko ni tan wayata mbo rawane one ko ni wano mbo hikka o kadi wiyama kadi ɓuuri hayɓe ko rawane o andi ɗum noon ko barke Allah e nelaɗo muɗum e barke makko e ɓuure makko e duwuji makko min calmini on tan min juurima ziyare nde de yalla nawru ɗum yeeso minen kam komin kawri hen ko beelenma tan beelenna tan e weltade e kalana yimɓe diine e kaala hen ɓuure kewɗe e kaala hen ɓuure kewɗe kalani yimɓe hen dewal Allah e foof minenne Allah addu min tan min gummi ka matam Allah hawridina min hen jiya oɗo no weeli machallah hitande fof no ɓeydo min ñaago Allah tan yalla nawrumo yeeso nde ceerno Ahmadou yeehi o wuuri caggal mum duuɓi 12 kala ko fonno wonde caggal mum e ko fonno dañde caggal mum fof ɗacci koye ɓesgu mum e gardagol ceerno Bouhar Alpha rahmatullahi aleyh fa tabarakallah omo wawno wuurdude noon o yaara noon so ɓesgu ngu ari kamen cela ƴetta lawol gongol jiiya wonde hedde ɗumen caggal ɓesgu ngu ceerno Salif henno ko ustude koye mumen walla ko wirnude koye mumen kono noon fa tabarakallahu ɓe kolli koɗo bammaɓe wonno ɗo eɓe goni ɗon ko jamno ko eɓe jaaɓi ɗum ɗo darinoɗo eɓe daari ɗon ha hande ala ko ɓe jaaɓi haalde ala ko ɓe jaaɓi wonde ala ko ɓe jaaɓi jeyde ɓe mbi tan ko ceerno Salih wino ko ɗum ɓe mbi ko wanno ko ɗum ɓe mbaɗi haalata ɗo tan ko ɓesgu ceerno Ahmadou Bocar radiallahu taala anhu kamen jogui konngol ceerno Salif lomtoto ceerno Salif khalifa ceerno Amadou hande noon ko ceerno Ibrahima ceerno Ahmadou
softene makko rokkani mo arde ɗo kono ruhu makko e himme makko nan ɗo kadi o ari sabu ceerno Ousmane nan ɗo kañum rewe makko kadi ceerno Ousmane e hoore mum ko ceerno Ahmadou tan so ari tan ceerno Amadou ari ɗum noon ceerno Ahmadou Bohar Alpha ari nan ɗo jooɗi kañum ari ɗo ne haala e konngol ceerno Salih ceerno Ousmane noon lomtini minen miñum en ɓe ceerno Aliou ceerno Ahmadou nan ɗo sabu tiiɗede jalluɓe bokke ceerno Aliou heewani ɗo yiya e dente o jama tan galle haajuji wuro kono noon sabu tiiɗede jalluɓe bokke jalluɓe tiiɗede ceerno Salif hay ceerno Aliou woppi duɗal mum woppi caali mum ari nan ɗo jooɗode meɗen tawti min ɗo ceerno Oumar kadi nan ɗo min meɗen ɗo ɓesgu amen nan ɗo ɓiɓɓe amen nan ɗo cari e nder yimɓe he machallah nde wonno ko galle amen ziyara ko ziyara amen goto tan ne yonanno min gardani minen fof gollude walla minen fof haalde ala min gardi tan ko minen fof ko minen jeeyi neɗɗo ko jeeyi ala yonodirde hankkadi goto fof ardata kañum jeeyi yetti nelal ngal tan jeeyi yamirore nde ko ceerno Ousmane goto on goto ari e nelal ceerno Ibrahima lomtiɗo ceerno Ibrahima minen heddiɓe goto fof ardi tan kañum jeeyi ko hen jeeya kañum jeeyi en ari wadde kañum jeeyi min beltima noon e golle ɗe no jaarini ceerno Ibrahima e miñum en beltanima onon jalluɓe bokke sabu kala teddinɗo ceerno Salih ɓesgu mum teddini ko minen teddini ko ceerno Ahmadou radiyallahu taala anhu nde wonno teddungal ceernajo feeñata koye almuɓe mum so tawi wiyama ka ceerno duuɓi capanɗe joyi duuɓi capanɗe jeegom aɗa nodda faade Allah aɗa duwo aɗa waajo aɗa hebla aɗa neha hono ceerno Salif yaltani hen baaɗon ceerno Salif yaltani hen ne wawi woda ko ñoha kono so wiyama ceerno Salif ko Allah rokki ɗum ko e moƴƴere ko Allah rokki ɗum ko e nunɗal ko Allah rokki ɗum ko e peewal ko Allah rokki ɗum ko e barke wiyama nehino ko e mbeelu ceerno Ahmadou Bocar radiyallahu taala anhu ɗum tindini ceerno Ahmadou Bocar ko timmuɗo ɗum waɗi emin belti e kala kene ɓeyda ceerno Salif teddungal kala kene ɓeyda ɓesgu ceerno Salif teddungal onon jalluɓe bokke noon tabarakallahu ceerno Salif walli duwima fewni yinno tan ko leñol ngol yinno tan ko wuro ngo kono onon ne on bonnani on dutti onon ne machallah teddungal on dokki wule no feewi sabu kala ɗo jaljallo bokke wonno wonɓe jeeri e wonɓe waalo wonɓe Dakar wonɓe Bangui fof goppi haajuji mumen liggotonoɓe wonnoɓe service aji fof ngari ɓe saretaji ɓe otoji ɓe koyɗe ɓe pucci ɓe bamɗi sabu ruttude ceerno Salif teddungal ceerno Salif ɗon ko tedduɗo ko kanɗo e teddinede kono onon ne on teddini tedduɗo moon yo Allah teddin on yo Allah yo moƴƴere min mbiya on tan ceerno Ibrahima ne wi on ha joni kalifa mon Allah ceerno Abou e miñum kalifa mon Allah ceerno Abou e ɓesgu ceerno Salif yo gandu kadi kamɓe gonani min ɗo kamɓe gonani ɗo ɓesgu ceerno Ahmadou Bocar radiyallahu taala anhu kala ko mbaɗan ɗon ɓe eno mbaɗon e maɓɓe ko minen mbaɗan ɗon koye amen mbaɗon noon sabu ɓe keddi koye yamirore amen ɓe jooɗi ɗo ko jonde amen emin duwo noon yo Allah ɓeydu galle o emin duwo yo Allah ɓeydu leñol ngol sabu so ngol ɓeydima ko ɓeydare amen no Allah waɗani bokke jalluɓe bokke e galle ceerno Ahmadou en Allah waɗani ɓesgu ceerno Ahmadou e jalluɓe bokke ni weeɓani sabu jalluɓe bokke min fodde ko gandumi hen haɗo leñol ngol haaɗi mi yiyani hen mo wonani e less mbeelu galle ceerno Ahmadou Hoore Fonde radiyallahu taala anhu mi yiyani hen mo haqqille mum ala e galle ceerno Ahmadou Hoore Fonde radiyallahu anhu mi yiyani hen mo waɗani hoore mum ko almudo ceerno Ahmadou Bocar radiyallahu taala anhu ala o e o hayso hen goto yeehi banggue goɗɗo hawre dokkowo wirdu jaggi toon wirdu so arti ha e nder oɗo canton tan wonti almudo ceerno Ahmadou hayso joom hawre jangguinowo jangguini ɗum wawi so arti ha e nder wuuro ngoɗo walla e diwan jalluɓe tan wontiɓe e ɓesgu ceerno Ahmadou Bocar radiyallahu taala anhu ɗum noon ko yidde nde Allah waɗi e sirru mo Allah waɗi hakkude ceerno Ahmadou Bocar e mon onon jalluɓe bokke fa tabarakallahu noon hakkude amen e mon koko fuutankoɓe mbiyata ko hakkude mbarodi e dundu mbarodi reenu dundu suuri mbarodi Allah reeniri on ɓamtiri on ɓeydiri on himme ceerno Amadou e barke mum kono Allah teddiniri ceerno Amadou e ɓesgu mum sabu mon e tinnare mon e darne mon kon jaatigueɓe ladde kono yewtoɓe wuuro kala nde garɗa e galle e galleji ceerno Ahmadou Bocar radiyallahu taala e ɓesgu mum gonɗi Hoore Fonde ha Matam a tawat hen jaljallo bokke ene jippi ɗon ne ari salminde walla ko cukalel en adda ɗon yo janggu walla ne ari ɗon haalde haaju weliɓe tan ko galle o ha jinnaɗo men moƴƴo men ceerno Hamdou Rabbi rahmatullahi aleyhi mawɓe jalluɓe ene kalanno ko wayno ndeysan ceerno Samba Deydey en mbi so garin ɗon ceeru so yiɗi men ne calli goto no wiyata walla ne juula wiyata ko mi heptinima mi andima an ka almudo ceerno Amadou Bocar Alpha so mi yoɗon juula tan mi andat so mi yoɗon calli goto tan mi andat ceerno Amadou ene ɗiggi tappere so tappi tan ɗiggat
ɓe jiɗi ceerno ahmadou ɓe ñemtin ɗum ha kamɓe fof ceerno amadou yiya e maɓɓe no jiiɗa jaljallo bokko fof ne jogui diina ceerno amadou no jogui ɓesgu ne jogui needi ceerno ahmadou radiallahu taala anhu saaha kadi somo jangguina kanko ceerno hamdan rabbi rahmatullahi aleyh so woodi garɗo tan ene jogui haaju ne heeñi surtout yimɓe ummotoɓe dow garata en keñi puccinana kuma caggal wuuro naynanto laawi jawdinan adda duggere ne haalde suwa taw gas termodirede ara galle ceerno ne heñori ceerno kono so joomum yettima tan jooɗo caggal almuɓe hofo deeƴa haw gayna jangguinde tan wi arga e bamba kono mi andima gila haysa haalani mi andima onon tan jogui ndi ɗon needi ay sonno ko waɗɓe ɓe jaɓɓanno yimɓeɓe gara kaala haajuji mumen kono onon ɓesgu ceerno amadou son gari tan ko caggal jooɗoto ɗum hami gayna haajam nde jetta ɗum wa tabarakallah ahsanul khaliqina ɗum noon ndin ɗon needi alhamdulillah e ko wanno e mon o wallodiri kadi e ceerno salif saabu ceerno salif wonno mawɗo jalluɓe bokke on saaha so salinoma yaadude e mon ne wawno leñol ngol fecco kono o yaadi e leñol ngol kala ken huccina on hoore fon ɗum tan o yiɗi so tawi o woni ɗo e suudu makko ɗo mawlidu kala gummiɗo dow rewat ɗo ne salminamo sa wi assalamu aleykum min ka tan o wiyata hoore fonne paaɗa de mbiya aha wiya meɗen ara de ya meɗen ara ceerno amadou ɓuranimo hay hoore makko o yiɗano jawdi o yiɗano teddugal o yiɗano pouvoir fof o tottiti ko ceerno makko kono ayi ko tottuno ceerno makko o fof Allah tottitimo ɗum kala ko tottuno ceerno makko Allah tottitimo ɗum teddinde hatta teddude jogade mo ardini hatta ardade kala nde gardinɗa hono ma keɗɗa caggal mum anne Allah ardinma hono ma en kala nde keɗɗa caggal mo poɗɗa hedde saabu Allah anne Allah henna caggal ma foɗɓe hedde caggal ma ɓe o dañi teddugal ngal gadɗa hono mo weeɓani e nder jeeri he mi wiyani e nder jalluɓe bokke ala ko e nder fulɓe ni hono makko weeɓani hen fa tabarakallah sun khaliqina taw kadi ne wonde e deeƴere ala fitina ala ceerigu ala haare ala gañodiral ala fitina ko maslaha ko deeƴere ko ɓuuɓre so ɗum ɓenni ko mbatten ɗo ko ganden ko dewal Allah manggal ziyara ko hunde mawde ceerno ibrahima wi ceerno ousmane yo wi on yon gandu ne wonde ziyara o yon tinno e ziyara o gandu ziyara ko dewal Allah manggal ay ziyaratu konngol ngol waɗi ko karfeji 5 ziyaratu zay o fiɗi ko ziyadatu kala toppitiɗo juurade moƴƴuɓe Allah ɓeydanmo so tawi tan a ummima Dakar a huɓɓi oto ma a waɗi hen carburant ma a ari haa ɗo walla ummima jeeɗi a waɗi gafakke ma e puccu ma a ari haa ɗo a addi hada ma tesko ɗo e mo wuuri ma ko Allah ɓeyde ma a ustata ko mukk ala homo ziyara ɗumen ustude ziyara ɓeydat tan kala nde laawol hakkunde ma e galle ceerno ma ɗiggi ma Allah ɗiggin laawol moƴƴere fewde ma ziyara har feere rewde hende ko yaayi fiɗi ko yusru newuya kala nde haaju ma satti ɓorno paɗe ma juuroyɗa moƴƴo mbaɗa hadaya teddina sa artima Allah humtu haaju ma hay sa wiyanimo duwanomi hay sa wiyanimo windanom ya tan juuroyɗa gartama Allah humtu haaju ma rewi hen ko alif fiɗi ko amnu hoolare kala almuɗo teddinɗo juurade moƴƴuɓe on koye hoolare wona aduna e lahara rewi hen ko ara ko rahmatu ko yurmede Allah kala almuɗo juurotoɗo moƴƴuɓe seedata yurmede Allah rewi hen ko ta ko hidayat fiɗi ko peewal kala almuɗo tabiɗo juurade moƴƴuɓe ma Allah fewnum aduna e lahara jiyaɗo Allah goto o meeɗi yaltude wuuro makko omo yiɗi juuroyade jiyaɗo Allah goto caangol ene hakkunde galle wuuro makko e wuuro jiyaɗo Allah o kono noon guure ɗe ɗe coynodira ko caangol tan woni ɗon o are yottade e yottorde tan o hawre e neɗɗo goto neɗɗo o salminimo o salmiti ɗum neɗɗo yimo to paaɗa o yi paami ko ngela gurel mbeɗa salmina ɗon musidɗam goto saabu Allah on wimo wonko ñamlanma walla wonko rokkanma walla wonko ɗaminɗa e makko o wi haydara sona mbeɗa yiɗirimo saabu Allah jiyaɗo Allah o wimo mbeɗa weltinirma min mi wona neɗɗo komi maleyka Allah winoyo mi darɗo mi fatma ɗo mi wima sa ari saabu pele koyɗe ma galle ma ha galle makko juurade mo saabu Allah anne Allah yaafi ma bakkatuji ma fof ɗum noon ko hakkude tan wuuro e wuuro no wayi tan hakkude ɗo e wendu seeno walla hakkude ɗo e bokke mbayɓe Allah wi yaafima on bakkatuji mum fof saabu juurima jiyaɗo Allah holko haali noon gummiɗo ɗo ha luggere colli ummiɗo ɗo ha sadoko ha cikkugal walla ko ɓurɗum woɗɗude ha Dakar ha kay haydi woppi haajuji mum ha ferlo ne gari juurade oɗo jiyaɗo Allah moƴƴo enen fof en jortima ma Allah yaafo en saabu barke pele koyɗe men ɗeɗo goɗɗum ɗum ko wiyete sullamul muridi iskale almuɗo
ko geɗe tati ha heɓe nayyi iskale almuɗo ɓuuri hen forde ko yidde awa barkinorade hebde barke moƴƴo tawa yiɗa ɗum goo yidde taw jiɗen moƴƴuɓe men sa yiɗi ha gasni hadaye oto yaw hadaye ko joyiɗa fof waɗa hadaye artata koye ma tata ɓelguel sonno ko hanki nde guese ndemete nde leɗɗe cohla nde ndiyam ala sa ari ƴoog mawɓe nden noon mbaɗanno ten daw guese war ñeene nde ko kanŋe wontoyta e ma war ñeene woltoto nde ma nde kadi fof ma Allah wattude kanŋe nde sinkumaade suɗma e nder yontama sinka ɓiɓɓe ma e ɓesgu ma suɗa ɗumen e nder ɓesguji banndiraaɓe ma nayaɓel ngel ziyara kañum fof noon so ɓenni yidde ziyara ɓuri forde nde wonno ziyara ene mofti hadaye ene mofti hidma sabu sa ummima gila Dakar walla ummima gila Luggere Mbabba walla ummima gila Batagor koyɗe ma walla puccu ma walla mbabba ma a ari ha ɗo an a waɗi hidma sabu a warñata tampat kadi a waɗi hadaye ma yoɓi passe ma soodi gafakke ma yoɓi a lowi carburant ɗum noon gandon ko hidma mawɗo mbaɗaton ɗo henna kadi ko hurum mbatton ɗo ko rokkude Allah wi o man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu kala mawninɗo hurumaji Allah ɗi o waɗi ko moƴƴi e makko ko Allah de wini wadde enen en nanani wiyoɓe hay goto oto horma yimɓe fof poti ko Allah wi o man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu kala mo moƴƴini mawnini hurumaji Allah o waɗi ko ɓuri moƴƴude e makko holko moƴƴare e makko famɗinde hurumaji Allah noon ko yimɓe Allah e nokkuji Allah ko wayno Kaaba en ko wayno Mash'arul Haram en ko wayno Safa e Marwa en yimɓe Allah woni annabaɓe e waliyaɓe kono yimɓe Allah ɓe ɓuri forde e nokkuji Allah ɗi sabu Cheikh Umarul Fouti radiyallahu ta'ala anhu o wi fa hurmatul Ka'bati a'la wa ajal fa hurmatul mu'mini a'la wa ajal min hurmatil Ka'bati inda man aqal o wi ayno Kaaba way forde ni yimɓe gummoɗo jaaha Kaaba ene mbarndira e wangade Kaaba e ɓuucade Kaaba e memde Hajarul Aswad o wi gandon hurum julɗo ɓuri forde e suudu Kaaba ɗum ko julɗo tan simple julɗo taw ni wona ceerno wona wali wona gando wona muqaddam wona khalifa julɗo tan hurum mum ɓuri forde e hurum suudu Kaaba ɗum noon so neɗɗo ummima to woɗɗi ari juurade moƴƴo julɗo saka julɗo moƴƴo julɗo muqaddam julɗo kohowo e lawol tijjaniya on way dañi ko jaaɗo ha Madi Makkatal Mukarrama juuroyi toon wangoyi toon e suudu Kaaba daroyi e Arafa yehi Safa e Marwa juuri Annabi sallallahu alaihi wasallam kadi o mo garɗen juurade ko muqaddam koolaɗo timmuɗo muqaddamagal e lawol tijaniya muqaddame ɓe noon Imamu Nadifi wi fala budda min ta'zimi kulli muqaddamin wa kulli khalifatin min insin wa jinnati saɗa yiɗi wonde tijjaniyanke mo Allah jaɓi o mo nela sallah sallam jaɓi o mo Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala jaɓi o alay sago mawnina kala muqaddam teddina kala muqaddam sabu fa hum mithlu aba'in ɓe mbay e lawol he kono waabiraɓe men mbaye men to banggue askoni bal a'zamu minna tan ɗaccuni haqqe mabɓe e men ɓuri forde haqqe jinnaɓe ɓe e men enen ɗum noon enen fof en gari wadde ceerno Salif ko ceerno men ko muqaddam men ko ɗoworgal men ko jinnaɗo men eɗen mawninamo eɗen ciftoramo e oɗo ñalawma e o galle e kiiɗo caali ko heddi ko ziyara ganden ko woni lasli mum woni lasli ziyara ko nela sallah sallam nde diine o fuɗɗi nde o wino yo yimɓe goppo juurade qabriji nde wonno on saaha keferu e sirku billahi en hesɗi e yimɓe ɓe yo yimɓe goppo ziyara ndeyi ha hankantine diine o focci liman billahi hankantine tiiɗe ɓerɗe yimɓe o wi kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi ala fa zuruha fa innaha tudhakkiru l akhirata mi wino yon goppo juurade qabriji hade ruttude ene sirku billahi joni noon mi yamiri mi autorise juura ɗe qabriji ɗi sabu juurade qabri maaɗo ene siftina lahara sa are honoma guurnoɗo no guurduɗani ñamannoɗo jarannoɗo no mani desnoɗo no mani kalannoɗo jooɗotonoɗo lelotonoɗo a yi a tawi ne waɗa e qabri leydi ne artira hen ene deeƴi ne wi nur ala ko saloto ala ko wawi wide ala aɗa andi an ko ɗon paaɗa gafloɗa anne golle ma annema hul Allah ne foti kula Allah ne la sallallahu alaihi wasallam wi kafa bil mawti wa'idan mayde tan yoni baajotoɗo kala mo mayde waajaki on ala baajotoɗo enen fof sen gayni ɗo joni en jahat galle gonga to juureɗen ceerno Salih kono wona kanko tan woni toon goto fof mataw toon bamum mataw toon kawmum mataw toon tamum ni no mbaɗen ɗo ni ɓe mbano ɗo kamɓe gonno e batuji he kamɓe gonno e jamaji he kamɓe gonno e tumbuli he kamɓe fof eɓen toon karde mabɓe taggama ɓe gaflinama
eɓe padi ñawore mabɓe enen ne ko toon paaɗen to Allah yawno so neɗɗo yii ɗum ne foti waccade adi fof ziyara hoore nde ko mbaccoɗen koye men sen jii ɗum ganden aduna wonko jarani ganden Allah ala ko jarani diine ala ko jarani ndentoɗen kala ko ene addana en bonodirde Allah so julɗo bonodiri Allah boorama ala fayi Allah tan neɗɗo jogii nala sa sallam wi man asbaha wa hammuhu wahidun huwa taqwallahi kafahu llahu humuma dunia wal akhirati so neɗɗo fini finde tan koye goƴa gooto holɗon goƴa holno mbaɗanmi hami hula Allah holno mbaɗanmi hami waɗa ko weli Allah ma Allah heedanmo e goƴaji keddiɗi fof so jawdi o yiɗi ma Allah rokkumo so rafi woni goƴa makko ma Allah sellinmo so o huli ko goɗɗum walla goɗɗum fof ma Allah heedanmo heen ɗum noon yallo ken hulde Allah so ɓenni waccorade juurade qabriji ɗi barkinorɗen piɓen barkinorade sabu ko moƴƴo ko jiya Allah tijani yanke tampannoɗo Cheikh Tidiane radiallahu taala anu tampani khalifaɓe Cheikh Tidiane radiallahu taala anu piɓen eɗen barkinoro gueɗel tataɓel ngel piɓen eɗen ngari ɗo jokkodirde enɗam hakkude men sabu enen wonɓe fof ken enɗam gootam jallu bokke ko taniraɗo gooto ala hen mo jiitani e goɗɗo on heddiɓe wonɓe ɗo ɓe fof koye mon jeeya koɓe jantuɗon e mumen e yantuɓe e mon goni ɗo henna enen fof eɗen ngari jokkude enɗam hakkude men eɗen ngari moƴƴinde koddigal hakkude men eɗen ngari werlade kala ko bonnanno hakkude yimɓe ko ɓenni hakkude men eɗen ƴetta daawal gongal hoɗum yiiɗodirde e laaɓodirde deedi e tongodirde e wallodirde ko heddi e gurdam men kono Cheikh Tidiane radiallahu anhu wino ni onon almuɓam zuru fillahi juurodire sabu Allah wa at'imu fillahi ñamodire jawɗele mon sabu Allah fi gayri ta'sirin wala kaddin wa wasilu fillahi jokkodire sabu Allah taw wonano tampirnira on wonano ene lorlira on enen fof eɗen ngari wadde ɗum yallah ken barke gonɗo hen o fa tabarakallah ko foti haalede ko woni heewi kono hankkadi waktu tisbaro yoni ne foti juulede so gasi eɗen poti yettoyade nokku to hoɗorde to juuroɗen moƴƴo o juuroɗen kadi mawɓe men wonɓe toon ɓe kadi ayi ko hayre wotere werleteno kono hayre nde jibini kaaƴe kewɗe hande sen jeehi toon ko ceerno Salif woni sababu o woni adresse o kono goto fof ma juuro toon bamum ma juuro toon tanum ma dowuji mbaɗe toon kadi nelde wonɓe toon ɓe fof sabu barke ceerno Salif moƴƴo barkin naf barke mum yimɓe keƴat hen e gurdam keƴa hen kadi en mayde fa tabarakallah son haaqila mbarde Allah longguini mawɓe mon artidemo ɗo ɓolelo ɗo so woni no guirwas o lelima toon ɗum dañota ko ɗo yallah yommo moƴƴere yoɓa mawɓe jinna e mon fewjunoɓe ɗum ɓe moƴƴere yoɓa ceerno makko jamirɗo mo ɗum o moƴƴere yallah won ballo yallah won ballo so ɗum ɓenni en calmini ahlu bayti en sharifaɓe ɓe gari ɗo surtout mawni men moƴƴo men Sharif Alhassane Aliyu nanɗo ko moƴƴo e sharifaɓe gando e sharifaɓe joom duuɓi kadi e maɓɓe nanɗo en juurimomo en juurima miñiku en juurima ɓesgu makko en juurima anduɓe arɓe ɗoɓe e moƴƴuɓe arɓe ɗoɓe joomen duɗe en hafadatu kitabillahi en jangguinoɓe qur'ana jangguɓe qur'ana ɓe nelaɗo wi hayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ɓuri moƴƴude mon fof ko jangguɓe qur'ana ha mbawi dutti enen jangguina qur'ana yallah yoɓɓe moƴƴere so wonano anje hade men haalde o jejjiten goɗɗo tan noon kamɓe fof tan en kaaliɓe jumla tan ɓuri tafsilan goto fof ma en ndewanno inde mum kono noon eɗen gandi ne waɗi gantuji seeɗa kono goto fof yiyama andama heptinama jokki enɗam mum yallah jokku balɗe mum mawnini jinnaɗo mum ceerno mum yallah mawni ɗum yallah teddin ɗum moƴƴini hakkude men yonta mum yallah moƴƴin alhaaliji muɗum so ɗum ɓenni ceerno Ibrahima ceerno Amadou o yomo wasiyo on onon leñol jalluɓe bokke yon tinno en nangodirde yon gon gotum leñol ko famɗi fof so nangodiri tamodiri joguima ɗemgal gotal fimde wotere anniya goto feere wotere ko jiiɗi fof ma dañ kadi hay goto wawanta ɗumen hay hunde saka noon leñol ngol gadɗa pongol noon leñol jalluɓe bokke hande oɗon jogui ngaalu barakallah machallah oɗon jogui anduɓe barakallah machallah oɗon jogui joomen haqqillaji en barakallah machallah to diine e to aduna fof ala en to daɗɗa ɗon gueɗel gotel keddata ɗon ndende mbaɗon jogoɗon ɓerde wotere ɗemgal gotal nden kala ko jiɗɗon mon dañ waji goto ne wiye Muhallab bun Abi Sufrata o ara yaltude aduna omo jogui sukaɓe ma on tato walla nayo o jambareɓe o wi gare goto fof adda gawal mum ɓe gari goto fof addi gawal mum o rendini gawe ɗe o totti mawɗo o wi o hel mawɗo o waddi hen ha tampi ronki yo hel totti dewɗo hen o waddi hen ha tampi ronki yo hel totti dewɗo hen o waddi hen ha tampi ronki yo hel o wi ceernde gawe ɗe ɓe ceerni goto fof eɓe gawal mum kala dillinɗo gawal to aɗa tol hela o wi ko hanno gawe ɗe nane helde ɓe mbi ɗe ndenduno o wi holko heeliɗe joni ɓe mbiɗe ceer o wi ko ni noon mbayo ton son ndendi on goni gotum ala ko donko ton ala kadi bawano on hunde son ceerti kala ko ari weɗa on ɗum noon ndende goni gotum
oto wasde seerde oto wasde jiidude politique parti walla wasde jiidude sago walla wasde jiidude kala ko mbawɗum wasde jiidude oto seerndu on jogoɗe konngol gotol jogoɗon ɗemgal gotal jogoɗon ɓernde wotere ko faya ko woni woteji ceerno Ibrahima duwima hen e ɗemgal ceerno Ousmane jooɗiɗo o yalla rufu en dihal jaam dihal ɓuɓkal yo ardu en jaam ɓennira en jaam oto ƴiƴam ruf oto fitina waɗ oto taƴodiral waɗ mo Allah yeeɗi fof yo jogoro jaam en beltanima dendagal ƴettuɓe ɗo konguɗi ɗi fof masalan o heeɗima konngol maire e lomtade jonaɗo mum o e konngol Ablaye Sow kañumne kadi e inde administration fof o weltima hen o duwima hen o duwanima ceerno Abou Salif o ñaaguima Allah yo Allah rokku ceerno Abou Salif ko ɓuuri ko rokkuno mawni ko ceerno Amadou Mouhtar e bammakko ceerno Salihu yo Allah heddu barke o e sirru o e galle he ha Allah ronta leydi e wonɓe e leydi kala garnoɗo ɗon e arde haaju ceerno Ibrahima duwima e ɗemgal ceerno Ousmane yo Allah humtu haaju mum kala garnoɗo ɗon wonde e ñaw o duwima yo Allah sellin ñaw muɗum kala garnoɗo ɗon wonde e goƴa walla probléme yo Allah serndu ɗum hen en tawama ɗo hikka en tawi ni mo wuuri taw enen ɓeydi en ustaki assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kala joom haqqille ina andi ɗum haali haɗum haali haɗum nani haɗum famni o yettini ko nelano ko o lomtima mawni ko en pop kadi o timmini lomtogol ngol hayso goto fof haali banggue ceerno Amadou ko jibini ko fof hayso goto fof haali banggue mum ɓe jottota ko haalde ko haali kanko goto ko fofof o moƴƴini haalanaɓe ɓe yo Allah rokkuɓe nande ɓe paama nangol jabgol ɓe naftoro ɗum hande maɓɓe janggo maɓɓe o haali diine o haali tijaniya o haali enɗameje ɗe o haali koddigu o haali ngurdigu ngu o haali seeren o haali almuɓɓe hay hunde haala ka woppani kala janguɗo na andi ala ko heddi kala joguiɗo haqqille na andi ko haala ina andi ala ko heddi o moƴƴini ziyara o pop gila fuɗɗade bismillahirrahmanirrahim kuɗɗugol men hanki ha to jaraten hen ɗo fofof o moƴƴini o fewni o lomtima fof ko woni ɗo e seeren muqaddameɗe e almameɗe e joom duɗe en ina heewi limtotako nanɗo kono pop ceerno Abdourahmani haali ko lomtima fof kala kalɗo ɗo reftata koto rewno ɗo walla wasa hen reftude ni o lomtima fof kala ceerno kala muqaddam kala almami kala joom duɗal garɗo ɗo nanɗo e jonde he fof ceerno Abdourahmani lomtima kadi o timmini ko o lomti ko hay hunde o heddani yo Allah yommo moƴƴere amin gurdam juɗɗal cellal diine tijaniya arziga ha heewa enen pop amin yo Allah jaaba ko duwa ko fof heddi ko rokkodirde duwa o payen genale juuroyoɗen moƴƴo o e wondiɓe maɓɓe fof inchallah Allahu akbar ربنا ولك الحمد الله أكبر السلام عليكم
bad fatiha gotol salatul fatiha jabe sappo e ɗiɗi qul huwa allahu laabi sappo e goo ganniya den mo baraji ɗi kanko e dendagal mayɓe julɓe pop آمين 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 مومي جسمون يا الله جاب آمين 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 ونك يمرور بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شغل يتودي الله شغل يتودي الله أبيد الحمد لله رب العالمين أجول النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويلو الله تودو يوانا كان من الشيخ سيدا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه شغل يتودي الله يتودي بانيرابي ɗeɗo golle gollade e ɗiɗo ñalawmaji e ɗiɗo waktuji dendagal kala ko yoɗanno e golle he e dendagal kala ko timmanno e golle he golle ɗe jonnama golle ɗe kadi timminama yimɓeɓe ɓe noddanoma kamɓe foof ɓe nowti kamɓe foof ɓe gardi e kewedi mabɓe ɓe gardi kadi e pewedi mabɓe goto hen foof ko tottono ko timmini ɗum fewni ɗum ha fewi ummade e huɓɓoɓe barmeji ha yetti e filmoɓe yimɓe lescaɗeje he goto hen foof ko tottono ko timmini fewni ɗum noon kamɓene yo Allah fewnanɓe hajuji mabɓe yo Allah timminanɓe golleji mabɓe min mbawata wiide ko Allah jarama on jarama wona noon minen mbaɗan ɗon ko ɓennuɓeɓe heddi kominen joɗaniɗo ɓennuɓeɓe golle mon peewi golle mon moƴƴi on beltanama on duwanama kadi sonno wonko ɓuuri wawde wiide min beltima min mbiya min kaala ɗum ko ɓuuri min beltimo walla sonna kadi golle ko timmi ko fof jomum ina wiye goɗɗo ko jiida Allah jarama on jarama min mbiya on noon kono golle koɗe timmi ko fof e koɗe keewi ko fof e koɗe towi ko fof ɗe kaɗa tan koye on jarama Allah jarama on jarama ɗum noon Allah jarama on jarama yi en battuni mbuuri yen badduni kadi mbuuri tawa banggue ɗi fof ina ɓeydi to banggue moƴƴere tawa ko bone men fof e ko ñaawe men fof Allah itti ha laaɓi ha gurden yimɓe ɓolɓe e moƴƴere e laaɓal Allah jarama on jarama so Allah nawi on noon min camini Aboubacry Diop min jettanamo no feewi o won toon kono haqqille makko ga woni
sabu kala dillere nde yonti o dillat ha mina wonɓe ga ɓe minnana dillere nde Allah jarama o jarama yo Allah ɓeyduma kadi yo Allah ɓeydan ononne yo Allah ɓeydan yo Allah ɓeydan noon yo Allah rokkon ko towendi taw ko ɓurde ɗo mbiya seyduji sallallahu alih w sallam yo Allah humtu hajuji moon yo Allah humtu hajuji moon oto Allah soynu pele koyɗe moon yo Allah andi noon so on kooti wonde on garino ga wonko dañƴon ga wonko gartuɗon guure moon allahumma amin Allah jarama on jarama fatiha salatul fatiha yo Allah timmi jortoɗe ɗi fof Cheikh Tidiane amin Mamadou Ari Allah nawta ɗum no ɗum ɗo goto e mon fof ko adduno ko e ko aranno ko yo Allah nawde ɗum e nawtude wonko addi on wonko gadduno ɗon ko e ko garanno ɗon ko yo Allah ɗon nawtude ɗum so on nawti yo taw kadi ko onon jeeyi allahumma amin ni noon no mbaɗɗon no yooɗi ko faaro wuro ngo ko faaro leñol ngol ko faaro l'islam ko faaro joom galle en de so neɗɗo noddi notama ina welto wonno sa noddi a notama ma sikku walla ma sikke wonna poɗɗa walla wonno mbaɗa sa noddi a notaka hay goto notakima ma sikki wonna poɗɗa walla wonno mbaɗa ɗum waɗi sa noddi a notama a beltoɗa sa noddi a notaka cunoɗa kersa onon noon on noddama on notima kadi ko noddira ɗon ko on mbaɗi ɗum on mbayi noon yo Allah yoɓon moƴƴer wona kamɓe noon ɓennuɓe jeyi kala ko dilli ɗum heddi noon wonde ɗum ko jabde duwaw wonde mais mon daw ɗon jiida hewɓe goni koye wonande wonde hewɓe goni ko wona kañum ɗum goni koye wonande wonɓe minen noon kandire min goni ko wona e wonande amin maɓɓe min goni koye wonande wonɓe ɓe Allah noon ina yette ɗum aɗa daña gonɗo ha haljire ɗum an konoɗa wonde wonande makko de Allah yettama ade ɓe goni ɓe kallidi minen kamɓe Allah nanni e koɓe gonno ko Allah yettama ɗum ɗon Allah jarama on jarama onon Diallo Bokke en hayɓe gona Diallo Bokke en hay nannoɓe kala nannoɓe wuro ngo addi ɗum haaju o on jeeyi amin woto e mon fof ko dillata ko e ko dillata ko yo Allah moƴƴina ko sallallahu alaihi wasallam weltama haalama kadi ɗum ɗi haalu ene tampel Allah soyda ɗum ɗon baɗe fatiha salatul fatiha fof yo Allah moƴƴin ko wona ko eto wona ɗo fof yo Allah rewo bolol jaay seydi wujud wa sahabi sallallahu alaihi wasallam amin amin